Won ko waali Fuuta e Kumbaare, kono won ko waali Damga e Leemunna. Banndiraaɓe tedduɓe, hettiiɓe, jamma hiire mon, mone mon kala salminaama innde muɗum, tawi kadi ina wondi e yettoode muɗum. Geno tedduɗo toowɗo o newnani en fartaŋŋe haa mbaawɗen kadi hawritde hannde e kikiiɗe aamde ngam humnude aadi hakkunde meɗen e hettiyankooɓe meɗen, yeewtere meɗen ngannduɗaa wiyeteende Tabalde, tawi koye haalirde meɗen Fonndu Yewti Pulaagu. Ɗum noon ɗo jooni jooni on, kaɓirɗe dowrowe woni toon ko Mouhamadou Ly, kaɓirɗe nge ga bannge ko Aminata Siré Bassoum, huufi haalirde nde ko musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaɓe. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, mbiɗen ngonɗen koye haalirde Fonndu Yewti Pulaagu. Ɗo jooni jooni oɗen nganndi njamndi 21 fawi hojomaaji 3 ɗo henna e Paris Mango, laamorgo leydi Waalo Fenndo. Kono noon njamndi 20 yoni toon to Fuuta e Kumbaare, ñaldoori Mboy Waalde Jaangol. Kono jamɗe 17 yoni toon to leyɗeele dentuɗe Amerik. Holko woni toɓɓere meɗen hannde? Njiɗɗen hannde jumpude koye leñol Fulɓe e annduɓe mum. So wiyaama leñol Fulɓe e annduɓe mum, hakkillaaji keewɗi ma dañ ko miijii ɗoon. Ɗum noon ko ɗum woni hannde toɓɓere meɗen nde ngadduɗen e ndee ɗo yeewtere wiyeteende Tabalde, so tawii Geno newni jaabiima. Ɗum noon karalla laaɓa golle, njokkana en gaaci. Jaaraama karallo laaɓɗo golle. Jaaraama karallo laaɓɗo golle. Eɗen nganndi ɗee ɗo daaɗe belɗe jurminiiɗe, won ko siftinta en ngannduɗaa no feewi. Sabu ne siftina ngannduɗaa ñalawmaaji ndeen, ɗe ɓee ɗo worɓe ngannduɗaa njirlotoo e nder gure meɗen, ene mbaɗa heen ngannduɗaa pijirlooji, kiirɗeeli baɗɗe faayiida, wondude e coftal e weltaare. Ɗum ɗoon, so tawii en njehii haa toon to Añameeje, eɗen ciftora ɗoon mawɗo meɗen Salli Dembele, mo ngannduɗaa ko kañum joginoo buuba baɗɗo faayiida e nder diɗɗal Samba Diyes. Tigi rigi, eɗen nganndi ndeen so tawii wiyaama Samba Diye Sall, so tawii naatii e nder reedu Fuuta, e nder nokkuuji ɗi o limtata ɗo ɗi, Fuuta e Kumbaare, so tawii wiyaama Fuuta e Kumbaare, ɗo mooɓi ko fofof. So tawii noon o ruttiima wiyde hankadi ko wayno Damga e Leemunna, ko wayno wiyde ngannduɗaa Tooro e Asi Boyli, ko wayno wiyde ngannduɗaa e hankadi Yirlaaɓe, ɗum ɗo yo, ɗum ko pecce gonɗe e nder Fuuta ɗe. Kono so wiyaama Fuuta e Kumbaare, ɗo mooɓi ko fofof. Ɗum noon en calminii tan denndaangal hettiyankooɓe meɗen, foti ko to senngo Skype walla ni to lowre meɗen haalirde Fonndu to, walla ngannduɗaa ko seŋiiɓe to bannge noddirɗe mumen. En njettii kadi ngannduɗaa wattuɓe hakkillaaji men so tawii ɗiɗo saangaaji keedi. Eɗen nganndi kadi won musidɓe meɗen ngannduɗaa nana cippira e naatde e ɓoggol ngol, ko wayno ngannduɗaa Idrissa Sow e Aissata Sy walla Soumaré e woɓɓe e woɓɓe ene cippira kadi ngannduɗaa naatde e ɓoggol ngol, wasata ma karalla men o jaɓɓoyoɓe no haanirta daani. Ɗum noon tan, e siftinde renndo ngo, yeewtere men hannde ko leñol Fulɓe e annduɓe mum. So wiyaama leñol, ɗo ene anndaa ko jiiduɓe ɗemngal, jiiduɓe ɗemngal, njiidi pinal. Ɗemngal ngal ne waawi wonde gootal e bannge koddigal, nokku fof ɗo ngal hoɗi, Wooda ko ngal jiggi e ɓeen ɗoon hoddaaɓe. Wooda kadi ɓeen hoddaaɓe ko jiggi e maggal, kono haɗaani leñol ngol wonde gootol. Inɗe ɗe ene mbaawi sertude. Yeru jooni hannde, no yimɓe heewɓe ngaaniri ni, ma taw won heen ɓe nduttaaki e konngol mawɗo men Yero Dooro Jallo. Yimɓe heewɓe hannde mbiya, enen Haal Pulaar en. Hay enen haɓotooɓe ceeraagu ɓe, eɗen kuutoro, walla heewɓe men ene kuutoro wiide enen Haal Pulaar en. Eɗen kaala, mbiɗen leñol men wiyetee ko Fulɓe. En njaɓaani, en njiɗaa fecceede. Gooto e men kadi faye haalde wiye enen Haal Pulaar en. Ɗo, so a ƴeewtindiima, so a reenaaki tan, ma wood biiɗo, "Ii, aan de a wiino ken Fulɓe, e teende kaalataa jalawma nanngam, noddirɗaa leñol ngol ko Haal Pulaar en." Wadde noon, woto neɗɗo sikku, ma taw haadi tan Senegaal e Muritani wiyata leñol ngol ko Haal Pulaar en, ma taw innde Fulɓe nde waawaa wonde innde huuɓtidinde. Alaa, ko innde huuɓtidinde wonnoo, sabu nde leñol ngol innittoode, nde ngol innata hoore maggol nde, ene woɗɓe ndeftata heen nde, ndeen anndanoo ko Senegaal e Muritani e Mali e leyɗeele goɗɗe, anndanoo ko leñol. Wadde ngool leñol ganndanoo ngol, so tawii hannde wonɓe Muritani mbii minen ko min Fulɓe, wonɓe Senegaal mbii ko min Fulɓe, wonɓe Mali mbii min ko min Fulɓe, tawtoyii won e leyɗeele, ɗeen kañumen ngalaa caɗeele, mbiya tan ko Fulɓe, innde Pullo nde, nde waawata jayde. Wadde noon, wonaa ɗum woni toɓɓere men, toɓɓere men ko leñol Fulɓe e annduɓe mum, kono haadi en coowtii innde leñol, ene haani daña ko kaalɗen ɗoon ko faati e leñol. Ñalawma hannde, so tawii wonaa mo yaadaani e ngoon miijo, haananaani gooto e meeɗen kaaloowo, teeŋti kaaloowo ɗo heɗete, heewɓe njappa noppi nande, soowtude mo innde leñol ngol, o innira ɗum ko wonaa Fulɓe. Haananaani gooto e men. Mbiimi noon ko wonande gooŋɗinɗo. So tawii ko mo gooŋɗinaani mbiyeten ko Fulɓe, gooŋɗini ko innde wonde nde mbiyeteɗen, ɗum du ko labale arani ko joom pucci en, ko annduɓe leñol ngol njooɗotoo, njoottodoo, njeewtida. So tawii wontii gooto e men kala, faandaare muuɗum ko yo leñol ngol wuur, ko yo ɗemngal ngal wuur, ko yo ɗemngal ngal waɗ ko foti waɗde ko, ko yo enɗam leñol ngol jokko. Sen njooɗodiima, hay so wonii wonnoo e ganndal ma e yiyannde ma ko yen mbiye Haalpulaar en, walla ko yen mbiye Tukulóor, walla ko yen mbiye Fula, walla ko yen mbiye Fulaani, walla ko yen mbiye Fulle, walla ko yen mbiye no waawi wonde fof. So annduɓe njooɗodiima e maaɗa, ɓe teskiɗaa ganndal mumen, teskii ganndal ma, mo woni kala addii tuugnorgal muuɗum, haa woodi ɗo nanondiraa, ene jeyaa e nunɗal, ene jeyaa e neɗɗaagu, waawde jaɓɓondirde ɓe renndi gollal so tawii miijooji keewɗi njaarii baŋŋe. Wadde noon, ɗo ene haani ɓuren teeŋtinde innde leñol ngol, so wonaa ɗum ko mbiyeten enen ko, enen o waawaa sellude. Ngati kala ɗo mbiiɗen enen, so laamdal araani, en ɓennat tan. Kono so woodii biiɗo en holi onon, e nder jaabuwuuji men he, ko heen feeñata, ndeke en ngonaa gootum, walla hay so ken gootum, en mbaɗaani koye men ken gootum. Ngati so en mbii enen, walla eɗen kaalda e goɗɗo, en mbii minen, o wii holi onon, mi heɓɓitiima, mi wii minen Fulɓe. Goɗɗo heɓɓitiima to wii minen Haalpulaar en. Goɗɗo heɓɓitiima to wii minen Tukulóor en. Goɗɗo heɓɓitiima to inni innde wonde. Neɗɗo kaaldetenooɗo o, so tawii omo anndi minen ngal dental, holko ngal haalata to bannge ganndal, ma o waaw ruttude e meeɗen laamndal, o wiya, "Miin de won ko mi faamaani. Nde mbiiɗon minen nde, paammi ko neɗɗo kaaloowo o e woɗɓe ɓe wondi ɓe jiidi innde. Kono noon, nde laamnditiimi on nde, ko njaabiɗon mi ko ko jiidaa. So tawi won ko addanoo faade e leñol ngol, yo naftoro. Mbari en njogoraani daraade ɗon tan, gooto fof wiya min ko min ɗum, oya wiya ko min ɗum, gaddunooɗo o wiya haadi on ndonki anndude innde nde ndennduɗon, wadde mi nawti haa nde paamondirɗon fof, nde paamondiroyten, tawa ko addanoo ko ɓoccitiima. Ɗo koko foti waɗteede hakkillaaji bannda men. Ɗum noon, enen to bannge men, woni miin kaaldoowo e mon o, eɓe njiidumi miijo e tuugnaade e seeremɓe men, hay so wonii kamɓe fof ɓe njaadaani yiyannde. Ɓe jaɓre men yaadi e yiyannde mumen ɓe. Enen en ngonaa, min mi wonaa peccoowo, toɗɗotooɗo, ko nii mbiyeteɗen, ete ko ɗum woni ko selli. Mi yaaraani ngal ganndal, wonaa nguun njiilaw, wonaa nii ɗiin duuɓi. Wadde noon, jaɓre, min mbiyatmi koy, mi wiyataa yiyandam yaari ko yen mbiye nan, daani, alaa. Mbiyatmi ko jabram, jabgulam miin, yaadi ko e yiyande wiiɓe yen mbiye daani, haanduɓe e haalde ɗum ɓe, woni seeremɓe men ɓe. Wadde noon, e ndeen tuugnande, leñol biyeteengol Fulɓe, ngol leñol no ngol wuurdiri e annduɓe maggol, ko ndee ɗoo toɓɓere nde njiɗɗen haalde bannda men. Jooni noon, so wiyaama annduɓe, ma heewɓe, won ko miijii, ma taw ko annduɓe ɗum, ma taw ko annduɓe ɗum, ma en ngeto naatde heen, mbaawen silkitde ɗum, enen e gollodiiɓe meɗen, waasata wooda ɗo hakkillaaji njowi, mbaɗen ndewmi takel, ndewmi takel, haa ɗee ɗoo caɗeele kaɓeteeɗe, mbaawen riiwtude ɗum e yonta men, ngannden ko ngollortoɗen hannde ko. Won yontaaji garnooɗi ngollii e ɗuum, cippiri e ɗuum, haa ngarɗen kawruɗen heen, ngonɗen e naftoraade. Wadde enen ne, ene haani ɓeyden darnde men ko tawnoɗen ko, ngadden ƴiiƴam kesam, mbaadi kesiri, gollal kesal, jaadowal e kaaɗo aduna, ndogoowa ka dartaaki, mbele mbaawen naftoraade ɓesnguuji men gonduɗi hannde e men ɗi, mbaawa yiide ndeen ɗoon yiyannde, njokka ɗeen golle, ngannden koy aduna fayten ko yeeso, aduna meeɗa ruttaade caggal. So a weddiima haayre noon faade dow, ɗoon ɗo doole mayre ene keddii, nde wonata tan ko e yaade ane ŋabba. So doole ɗe ngasi, nde darotaako ɗoon tan, nde jokkataa e yaade, nde ruttitto ko caggal. Ɗum noon ngannden, leñol so tawii ruñji, ruñjande leñol wayi kono weddere haayre ni. Doole ɗe so ne ngoodi, ko yeeso tan fayaa. Goodal doole leñol noon ko nanngondiral ɓesngu muuɗum. Nanngondiral ɓesngu noon ko kuutondiral hakkunde mumen. Kuutondiral hakkunde ɓesngu noon ko mo woni kala annda ko jogii ko, no tottirta goɗɗo, e ko goɗɗo jogii ko no heɓrata ɗum, woni pecce ɗiɗi nguurndam ɗe e fodde ko poɗɗaa waɗde e ko poɗɗaa waɗaneede. Tottaa ko poɗɗaa waɗde ko, totteɗaa ko poɗɗaa waɗaneede ko. Ɗum waɗi e nder yimre meɗen wiyeteende Lekki Dañal, won ɗo mbiyeten toon, mbelki e leɗɗe ko ki cafriraɗaa, mbonki heen ko ki lorliraɗaa, ar anndu mballaa mo mbaawanɗaa, mballeɗaa ko mbaawanaɗaa. Ndeke, sen mbaawi yuurnitaade, ma en taw won ko woodi. Bannda men ko ngol leñol woni ngol kaaleten. Ɗum noon tiitoonde men hannde, leñol Fulɓe e annduɓe mum. En calminii musidɗo meɗen Moustapha Diallo Ndiaye, gorko mo Silɓe. Ko noon kadi en calminii ɓinngel men Baabo Neene Ba, gorko mo Gamaaji. En calminii kuuɓal hettiyankooɓe meɗen e sikki alaa ko enen pop ndenndi toɓɓere nde, moni fof ma addu heen ballal muɗum, mbaɗen heen soppo jolo e gooɓe jiile, kono noon mbaasen waɗde coonmaami cottumaami. Nde won noon konngol coonmaami cottumaami fuɗɗiima lollude e nder kaalirɗe men, kono so a yuurnitiima konngol ngol, kala nde yimɓe mbiya kaari e kaari nana mbaɗa coonmaami cottumaami, abbitii koye senngo duko e haala ka wonaa mbelka e ka wonaa nanondiraaka. So woni noon soppo jolo ko arde arta, So woni gooɓe jiile, ko yara totta banndum ɗo, ene waawi yuurniteede, mo ina haala fof, waasata wooda ko teskii heen. Hono no konngol e nder Pulaar teeŋti e kaalirɗe meɗen. Neɗɗo fayee haalde wiya wonde, mi salminii denndaangal banndiraaɓe, kala to mbaawɗon wonde e no mbaawɗon wonirde fof. Ɗo koko foti waɗteede jiili, woni hakkillaaji. Ma en mbaɗ yeewtere heeriinde ko abbitii e konngi kuutorteeɗi e nder kaalirɗe. Ngati so a wii neɗɗo to woni fof, e no woniri fof, mbele to woni fof, mbele ko to wonaa fof naftata leñol, mbele ko no woniraa fof naftata leñol, won no neɗɗo wonirta, mbele aan ɓamtoowo leñol poɗɗaa ko salminde mo e weltanaade mo, walla holno poɗɗaa waade? En naatataa toon, en podanii leñol ngol waɗde yeewtere heeriinde ko abbitii e konnguɗi kuutorteeɗi e nder haaliyankooɓe men, mbele moni kala miijoo heen. Jooni en kettoto gaaci, ngarten e mbunndi mbunndi yeewtere men. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗo to njeewteten yeewtere meɗen hannde, Fulɓe e leñol Fulɓe e annduɓe mum. En calminii ɗo miñigel meɗen, Ceerno Ousmane Ba, to cuuɗi meɗen Fonndu. Eɗen mbiya to woni fof yo jam Allah hiire makko. Ɗum noon ko noon calminirten, ngannduɗaa denndaangal banndiraaɓe hettiiɓe haalirde nde to mbaawi wonde fof. En calminii, ngannduɗaa, Idrissa Sow, eɗen nganndi o yiɗiino naatde, kono ɓoggol ngol wonno jabraani tawo. Ɗum noon hannde yeewtere meɗen, ngannduɗaa leñol Fulɓe e annduɓe muɗum, no mbiruɗen ni, en naatat jooni jooni, mbaawen ɗum ɗinde heen. Eɗen nganndi noon geɗel ene woodi, mbaɗten heen teskuya. So tawii laamɗo leydi wiyaama ene ara, aɗa yiya motooji ngara, ene ngara, ene korna, ene taaro, ngannduɗaa werlaaji ngara, ene taaro, ene mbiya ngannduɗaa ndeene laawol ngol, cele, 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 jontaaɗo o nana ara. Waɗde noon, ɗum so tawii o arii hankadi tan, heewi ko hankadi labbo uddi. Waɗde noon, so tawii enen ne yeewtere meɗen tabalde waawi arde, so tawii yeewtere nde nde gasi, haadi rewata heen ko gooto e ngenndiyankooɓe mo ngannduɗaa, no mbiyeten mo ni, gooto e ɗemɗiyankooɓe ngenndi, Njaay Saydu mo Fulɓe ndenndi, gorko Jiinge Tummbere Jeeri, mo ngannduɗaa hay innde meɗen Katante Leñol ko kanko fuɗɗi ɗum. On noon, so tawii reggondirii e meɗen e bannge yeewtere, sikke alaa, yeewtere meɗen nde enen wonata ko yeewtere meeɗaari ngam jaɓɓaade ceerno men, Ceerno Njaay Saydu Aamadu, gorko Jiinge Tummbere Jeeri. Ɗum noon, way kono reftaade tan winndannde muɗum e yeeso ceerno muɗum ni. Min calminii mo, min njaarii mo, Min njuurimaama mo e kala to waawi wonde, eɗen mbiya yo jam Allah yetto mo. Banndiraaɓe tedduɓe, naaten tigi tigi. En kaali leñol, en mbi Fulɓe. Leñol ko huunde anndaande, Fulɓe ko innde leñol. Waɗde noon, mbiɗen e annduɓe mum, e ko annde aroore hollude denndingol huunde e huunde. Mbiyen jooni, Ceerno Mustapha Diallo e Baabo Neene. E o haala arata hollude en ko geɗe ɗiɗi ceertuɗe, kono ene ndenndina e ngonka. Waɗde noon, leñol Fulɓe, leñol ngol heedi bannge haa gasi, e annduɓe mum, annduɓe ɓe keertina bannge haa gasi, ɓe ndutti, ɓe naattina e leñol ngol, ene ƴeewee jooni noon holno ɓe nguurdiri e leñol maɓɓe ngol. Mbele leñol maɓɓe ngol ene naftorii ɓe? Mbele aɓe naftorii leñol maɓɓe ngol? So wonii ko noon, hol mbaadi ndi ɓe naftondiri? So wonii wonaa noon, hol ko haɗi naftondiral hakkunde maɓɓe, leñol e annduɓe mum? Ene wayno wiyde yumma e ɓiyum ni. Ene wayno wiyde baaba e ɓiyum ni. Nde wonnoo nde wiyaa leñol nde, ko heen ɓe njeyaa. Nde wiyaa annduɓe noon, ko fodde geɗal ngal Geno moƴƴo heertinani ɓe, addani ɓe noddireede ngaal ɗoon geɗal e ndeen ɗoon innde. Pulaar noon ene jogii konngi ɗiɗi pulareeje. E nder ɗiin ɗoon konngi, ene gasa dillande yeewtere nde ɓaggoo e muɗum, ɗi mbaawa ɗeɓde firde, walla ɗi mbaawa ɗeɓde firdeede, walla kam dañen ƴaañorgal. Wonɗo Pulaar wiyata, koddigal ko yawaare. Ngol konngol, so tawii firaama, firtaama, waasataa wooda ko yimɓe njiiti heen. Firaama ko anndude holko woni koddigal, ko annda nde annda holko woni, yawaare annda ndu wowlaandu holko firi, ɗo ko firde. Firtude noon, so wiyaama koddigal ko yawaare, holko ngol konngol ari haalde, holko ngol konngol ari jannginde, holko ngol konngol ari hirjinde, holko ngol konngol ari reentinde. Waɗde firde konngol e firtude konngol. Konngol ɗiɗaɓol ngol, Pulaar ene wiya, yiɗande hoore mum wonaa añande banndum. Yiɗande, yiɗde. Njiɗaa huunde nde, kono noon wonaa yiɗde heerinde tan, alaa, won ko njiɗanɗaa ɗum. Aɗa waawno yiɗan ɗum goɗɗo, kono yiɗanɗaa ɗum hoore ma jooni. Wonaa, walla mbiyen hoore mum, hoore, hoore, wonaa hoore memotoonde nde, ko hoore inniraande neɗɗo nde. Mum ko lomto innde jeyal. Wonaa ko wowlaandu arde riiwde, itta koye gonal, kono ndu ɗo ko ko riiwti. Añande ko añde, kono ko ngañƴaa ko, ko neɗɗo goɗɗo ngañanɗaa ɗum. Banndum, banndi, woni banndiraaɗo mum, haa jooni ko lomto innde jeyal. Ɗo ko firde, firtude nde, ma en ngartoy heen enen e gollodiiɓe meɗen. Ceerno Abou Dia to mum toon waɗi dille seeɗa, wasata ma o eto uddude micro o, walla karalla o sakkana en heen feere. Bisimilla. Ko waawno wonde fof, sen ƴeewtindiima leñol Fulɓe e annduɓe mum, laamndal gadanal ngal luttinten e koye men e renndo ngo. Ko holko woni annduɓe? Annduɓe wiyeteeɓe ɓe kam ko hol ɓeen? Enen njiilotoɗen ko ɓamtaare. Etee haalooɓe mbii en, leñol waawataa ɓamtaade ɗoon ɗo ngol rentinaani annduɓe maggol, alɗuɓe maggol e laamɓe maggol. Waɗde noon hannde, en ngaraani tawo e alɗuɓe, en ngaraani tawo e laamɓe, kono mbiyen annduɓe. Holko woni annduɓe? Sa naati hannde Silɓe, a wii mbiɗo laamndo ɗo henna annduɓe wuro ngo. Won mo kawrata, on o haljata, o ardoto ma tan hawo yettin ma galle mo jaggi ko o woni ganndo o. Ko ɓuri heewde, o addata ma kay galle juulnoowo jama wuro ngo, walla juma wuro ngo, walla ceerno wuro ngo, e mbaadi ngondi fof. Kono o heewata nawde ma galle o mo ngannduɗaa ko jannginoowo duɗal wuro he tawa ko Farayse. O ɗo ko fiɓirbaaji gonɗo e nder wuro he. O ɗo ko jaagorgal leydi, kono jeyangal e wuro he, woni ministre. Walla o ɗo ko sarɗiyanke leydi, gono jeyaaɗo e wuro he, woni député. E ko nandi hen. Ko ɓuri heewde, o nawata ma ko galle ceerno. Wadde, en paami ganndo diine ena woodi. Diineeji na keewi, kono enen kaaleten ko diine l'islam. Sa ari e ganndo diine, ganndo o, o fecco kadi e pecce ɗiɗi. Ganndo diine jannginoowo. O ko ganndo diine, ko jannginoowo Qur'aana, jannginoowo sariya, jannginoowo laabi, jannginoowo geɗe tan gabbitiiɗe e paggorɗe baraaji. O ɗo ko ganndo diine baajotooɗo. O ko baajotooɗo. O wonaa jannginoowo deftere ndaa ni, kono so jooɗiima o wiyata ko, "Ndewe Allah, kule Allah, mbaɗe jamirooje geno ɗe, ngoppe kaɗe makko ɗe." Jamma e ñalawma koye ɗum o wuuri. O ko ceerno diine, kono ko baajotooɗo, o wonaa jannginoowo jaŋde binndi. Baajotooɗo ko jannginoowo to bannge hakkille, kono o wonaa jannginoowo to jaŋde binndi. Wadde kamɓe tato mbiɗen ɓe, jannginoowo, baajotooɗo e nehoowo. Nehoowo, kañum firtaani keɓoowo cukalon ene neha, alaa. Kono ganndal diine haaldata ni ko nehoowo pittaali. Wonande huutortooɓe ɗemngal aarabere, ɓe mbiyata ɗum ko murabbi. Wadde noon, jannginoowo o wiyata ma ko ngal alkulal ko ni wiyetee, nde ñaawoore ko ni, deftere ma oɗon njiimi heen, njannga haa mbiyeɗa a waawi walla a ɓaari. Baajotooɗo o, so ari haali, loowa tan ko nofru ma, haala rewa refto, yaha. Ko aan daroto tinnaade ƴeewde faamde ko wiya ko e rewde. So tawi noon ko nehoowo o, sen ndokki yeru to bannge laabi, waliyaaɓe, wayno laawol Tijjaani, oɗo wiyee ko ceerno murabbi, nehoowo. Ngara e makko, mbiyaamo wonde, min mi nanii ene wiyee, e Joomiraaɗo haali e nder yeewtere mum seniinde, ko wiyetee Hadiisul Qudsi, omo wiya toon wonde e ɗemngal aarabere, "Fa'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun?" Mi nanii ɗum ne haale. Jooni noon, oon Joomiraaɗo biiɗo yo annde hade mum reweede, ngarmi ko yiɗde mballaami, kollaami laawol, mbele mi annda mo. Teskoɗen. O wiyaani ngarmi ko ya jannginam Quraana. O wiyaani ngarmi ko ya jannginam sariya. O wiyaani ngarmi ko ya jannginam no juuldetee, no hoortetee, no sakkortee, no hajjirtee, no askirtee. O wii ko ngarmi ko ya jannginam, ya hollam laawol, geno biiɗo ko ma annde nde rewee o, holno anndirtee. O wii ma jooɗo, so tawi ko jaaruɗo ɗum, o wii ma jooɗo, ko ndaani anndirtee, ko ɗum ɗo mbaɗata, ko ɗum ɗo ndeentotoɗaa, ko ni ngollortoɗaa, ko ni nguurdataa, ko ni lalortoɗaa, ko ni ɗaanortoɗaa, ko ni pinirta, ko ni njaarata, ko ni kaaldata, ko ni ndeƴƴirta. Ɗowtoɗaa ngol laawol, keɓa ko foti heɓeede ko. O wiyetee Ceerno Nehoowo. Jooni noon ɓeeɗo seeremɓe tato, Ceerno Diine jannginoowo, Ceerno Diine baajotooɗo, Ceerno Diine Nehoowo. Ɓeeɗo, holno ɓe nguurdiri e leñol maɓɓe Fulɓe? Ɓennen, ngaren e ganndo mbirniindi. Ma wood biiɗo annda yejjiti Ceerno Diine baɗoowo ñaagunde Allah? Alaa. Waɗde ñaagunde Allah, waɗanam lohol tundaram, waɗanam lohol Yaasin, waɗanam lohol Jaje, waɗanam ngannduɗaa lohol diɓinirki e geɗe baaɗe hono noon. Hooram muusi winndanam haatumeere, hokkam aaye mi yara. O, omo waawi wonde jannguɗo ganndal diine, kono ɗum wonaa diiniyankaagal. Mi refta heen, mi fuujaaki. Mbiimi omo waawi janngude ganndal diine, kono ɗum wonaa diiniyankaagal, ɗum ko gollal. Omo waawi wonde e ngaal gollal, tawa diine makko to alaa no wayi. O tekkaani. Omo waawi wonde diiniyanke guurɗo moƴƴo jamma e ñalawma, tawa ɗum ɗo o anndaani hay batte. Ɗum ko gollal tan. Nde wannoo noon, diiniyankooɓe heewɓe ene mbaɗa ɗum, kala golloowo ɗum noddirtee ko ceerno. Kono waasataa so tawii renndo ngo yiɗi, yimɓe mbaɗa heen yeewtere heeriinde, holko woni e ɗeen ɗoon dille e ko nanndi heen, ƴeewen noddude faamɓe ɗum, ngara mballa en, enen ne ngadden heen cetta mo nanaten o. Waɗde, ganndo mbirniindi dabotooɗo. O ko dabotooɗo. Dabogol ene waawi wonde baɗoowo haatumeere, ene waawi wonde baɗoowo lekki, ene waawi wonde baɗoowo piɓol, ene waawi wonde baɗoowo cefol, ene waawi wonde baɗoowo feere, ene waawi wonde e kala no joomum naatiri. Dabare firtango feere, omo daboo, omo fewja ko soklaa ko, holno heɓirtee, mbele naftore. En naataani noon e rogere, mbele no moƴƴi walla moƴƴaani, ɗum ko senngo wongo. Ɗum noon, ceerno dabotooɗo, ganndo dabotooɗo, ganndo lekkon. Banndiraaɓe jannguɓe njaafo, no gowlaali ɗi ngardata ni, leñol saɗa haalde e mum, kaalantaangol ko no ngol anndiri, no ngol nanirta. Sa lohiima, a addii ɗemngal maa ngal, a loggii ngal fodde no ɗemngal ngala no wiirata ni, haa ɓe kaaldata ɓe kisa ndonkii nande ko kaalata ko, aan a timmaani nelaaɗo e ngol ɗum leñol. Ngati Joomiraaɗo wii, kala nde nelnoomi nelaaɗo, ndokkumoomi njooɓaari ko ɗemngal makko ngal o nanndirta e banndiiko en. Wadde sa addii ɗemngal ngal a nanndirta e ɓe kaaldata ɓe, a huutoriima ngal e nder yeewtere, aan so nelal wonnoo a yottinani. Jannguɗo lekkon, ganndo lekkon, jannginoowo, ganndo lekkon, cafroowo, ganndo lekkon, mbiyen dawriyanke, baɗoowo dawrugol, wiyetee ko politique, ganndo lekkon, jaaruɗo bannge faggudu, janngo lekkon, jannguɗo lekkon, jaaruɗo to bannge wertaango, ko wiyetee géographie, jaaruɗo, ngannduɗaa, ganndal, ko wiyetee ndema, ko wiyetee awo, ko wiyetee ngaynaaka, e ko nanndi heen. Geɗe dentooje mbaɗee jaale, toŋtiree leydi, wiyee, ngannduɗaa, jaagol, jaggal kalfinaangal ndema, jaggal kalfinaangal ngaynaaka, jaggal kalfinaangal awo, jaggal kalfinaangal jaŋde, jaggal kalfinaangal nder leydi, caggal leydi, ndeenka leydi, e ko nanndi heen. Ɓeen ko jannguɓe, ko annduɓe. Wadde noon, holi nguurndam leñol Fulɓe hakkunde maggol e ɓeen? Ɗum noon, sen mbii annduɓe Fulɓe, firtaani tan jannguɓe Quraana walla jannguɓe lekkol, alaa, ko neɗɗo pop e ɗo anndi ɗo. Holi nguurndam makko, holi jotondiral makko, holi nafoore makko e leñol makko biyeteengol Fulɓe ngol? So ina woodi, holɗum? So tawii woodaani, holko haɗi ɗum? Mbele ngantu ngu woni ko to bannge makko kanko ganndo o, walla woni ko to bannge leñol ngol ga? Ɗo ko laamndal baawngal faade men enen fof. Kettoɗen gaaci e nder hojomaaji 20 battintooɗi ɗi, mbaawen renndude e wallidiiɓe meɗen yeewtere nde. Karallaaɓe golle. Haa jooni kay ko min Samba Siré Gise kontinte golle. Tigi rigi, karallo laaɓɗo golle, golle maɗa jooɗi peewi. Eɗen nganndi yewtere nde ne hette ko ɓuri heewde hannde e jookli winndere nde. En ceerata kadi e heɓde ɓatakeeji gummortooɗi to wempeƴere Skype to, ko en ngannda musidɗo meɗen Djiby Kébé, ko noon ne kay musidɗo men, fakara men Ibrahima Kane, mo ngannduɗaa cuuɗi meɗen e to wiyetee ngannduɗaa toon to gonɗo jooni jooni o, toon to Canada, tawa ngannduɗaa jeyaa ko cuuɗi meɗen Luggi Saybooɓe. Ɗum noon en mbiiɓe tan jam Allah hiire maɓɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, jooni mataw en mbismoto hoɓɓe men ɓe tan, moni kala weddo heen yiyannde muɗum, e mbele leñol Fulɓe ene naftori annduɓe mum? So eey, holko waɗa? So alaa, holko haɗi ɗum wonde? Ɗum noon tan, mataw puɗɗorten ko Ceerno Moustapha Diallo Ndiaye, gorko mo Sine. Seydi Ndiaye, jam hiire ma. Ceerno Moustapha. E tigi rigi, ma en ngartu e Ceerno Moustapha jooni jooni o, paaɗen koye Aissata Sy. Aissata Sy, so aɗa hetti en, jam hiiri. Aissata Sy. Tigi rigi, ma en ngartu e musidɓe ɓe, mataw ɓe ngoni koye e heblaade no haanirta nda ni, waawde naatde e yewtere nde. Wadde ɗo jooni jooni o, en ngeto tan fuɗɗaade hokkude heen jiiɗe meɗen. So tawi wiyaama leñol Fulɓe e annduɓe mum, mbele annduɓe ɓe mbaɗi ko ponnoo waɗde ko, walla alaa? Ngal laamndal ene haawni. So wontii ko enen njaabotoo, so min jaabotoo, mi waawaa wiide waɗaaka, kono mbiɗo suusi wiide waddaaka. Waɗaaka, ko hay huunde tan waɗaaka. Waddaaka noon, ko fonnoo waɗeede ko fof ardaani. So a ƴeewii, sen puɗɗoriima ceerno, ceerno wuro. O ko ceerno wuro jannginoowo. So a ittii cukalon ma, a nawii toon yo janngin, ko ɓuri heewde, aan dokkuɗo mo cukalon yo janngin o, hay huunde alaa ko heɓata e ma, so wonaa o heɓii cukalon kon tan gasii. Kanko ne, holko o waɗata so heɓii? Ko fonno heɓde e maɗa ko, o naftoro ɗum e cukalel ngel. Cukalel ngel tenne, cukalel ngel remne, cukalel ngel yelne. Ɗum addi hannde e nder leydi Sénégal, dukoji mawɗi nan toon ko abbiti e njelaari. Wadde noon, eɗen mbiya, sa woppini cukalel laɓi, a hokkat mo leggal. Sa wi woto njeloɗe, woda ko takkuɗa ɗo. Ɗo, ene tindini mbaadi no jannginirteno ni, en cuusa wiide feewaani, kono kam won hen ko yuɓɓani. Ngati sa ƴewtindima janngoɓe ɓurana ɓe, kala ngel jiiɗa ko ene tunwi, ko ala paɗe, ko ene jogii caɗeele, neɗɗo ne jannga haa wona bayda, haa wona sanɗa, haa ɓaara, tawa meeɗaani yiide safrirde. Holko wanno ɗum? Majjere ene heen, waasde njuɓɓudi ene heen, enen ngoni janngooɓe ɓe, ngoni jannginooɓe ɓe, woto kulen haaldude goonga. Ɗum koto baŋnge jaŋde, kono wonɗo feewi. Won noon jannginɓe moƴƴini, won kadi mbaadiiji kesi garɗi, naanna e jaŋde njoɓa, ɓinngel ma jannga, haa reena, aɗa yoɓi ko poɗɗa yoɓde ko. Kono noon, aan aɗa jaggi ɓinngel ngel ne foti toppiteede no fotiri ni, jannginoowo on jaggi ɓinngel foti toppiteede no woniri ni, jannginoowo wuro waasa jaggeede tan no miskiino wuro ni, dañƴo womre sarak fof ne sakko ɗum, ko golloowo, golloowo ne foti watteede hakkille so tawi gooto. Wadde noon, peeje keewɗe njiya mbatti feeñde heen. Wiyee wonde, ɓinngel ma heɓi ngannduɗaa, Walfadjiri, wadde dakkan, dakkan, addu wowru kodde. Ɓinngel ma heɓi sabba, ɗum ɗo ko ngaari, addu ngaari. Ɓinngel ma heɓi ɗum ɗo, addu ɗum. Ɓinngel ma heɓi ɗum ɗo, addu ɗum. Ɗeen peeje mbaawa wonde heen, kañum nene, haa neɗɗo o daña no huutori. Kono noon, elle ene feewi de, kono won ko yuɓɓaani bannda men. Wadde noon, sen ƴeewi ceerno baajotooɗo. Ceerno baajotooɗo ara tan haala. So ari haali yehi, ceerno Ngendi Kan, bisimilla ma e ɓoggol ngol, uddu micro ma, mami ngarte ma so gele jaɓi. So tawi o ari e waajaade, wiye hannde, en jaɓɓima ceerno Kan, karallo laaɓɗo golle, ene waawi ma bismo mo, so wonno alaa tan cakken heen feere. Ɗum waɗi noon, so tawi ngannduɗaa o waajiima e nder ko waajotoo ko, yimɓe ne ngitta heen geɗe ne ndokka mo. So pamaro doole, itte goɓɓe sadak, itte ga mbuuɗon, itte ga ɗum ɗo renndine o rakke. Hanki kay baajotooɗo ɗo waale wuro he beytoowo. So tawi ko ceerno joom faayiida, ceerno nana ara. Naaten e pooye. Fooyre fof yo waɗ muudo gawri. Fooyre fof yo waɗ 100. Jamaa fof yo waɗ nanngam. Jawɗeele ndenndine. Ɗeen jawɗeele denndinaaɗe, karallaaɓe golle, ɗeen jawɗeele denndinaaɗe, so tawi ceerno o, o ari, fodde ko mo jooɗotono yimɓe ɓe ene naftoro ko, naatete koye koɗungu. Ceerno e ardi mum, hotte, yimɓe ñaama, njara, mbelto. Ceerno jooɗo waajo. Mbaɗe ko moƴƴi, mbaye no moƴƴi, kule Allah, moƴƴondire. Ko goonga. O haali ko moƴƴi, o haali ko yooɗi, e te o haali goonga. Kono o ɗeɓata waawde faamde wonɓe ɗoon ɓe. Nde wannoon ɓe ngarata e makko, ɓe tinii e mon ara. Ɓe ngarata e makko ko aɓe ɓoorni comci nannduɗi e comci makko ɗi. Aɓe, worɓe ɓe ne mbaɗi laafaaji nannduɗi e laafa makko ka, ene kolla mo, "Ay, ko minen e ma nanndi laafa, ko e ma min njeya." Rewɓe ɓe ne muurni, ɓe piilotanoo ko kaalaaji ɓe ngara ene muurni. Wannooɓe keese ɓe ngara ene muurni. Waɗannooɓe geɗe goɗɗe ɗe peewaani ɓe ngara ene muurni. Yimɓe ɓe ngari e makko, kono en ngari e ɓoornungal Lislaam, ene njaɓɓa jaɓɓal Lislaam, ene ñuumbo, ene kaala haala Lislaam, o waawaa ɗo yiide ko boni e ko moƴƴi. O haala ɗoon seeɗa, yimɓe mbelto, wiyee mbaɗen Faatiha, Salaatul Faatiha, o yaha. O wayra ɗoon kadi fodde daawal, o arta. Nde o artata tawa ko fuɗɗanoo ko ɓoccitiima. Ceerno nehoowo. Ceerno nehoowo. So a woni ceerno nehoowo, aan ka ganndinoowo Allah, ka jettinoowo Allah. So tawi almuudo ma anndi Allah, yettiima Allah, foti feeñde ko e makko no gannduɗo Allah, jettiiɗo Allah wayata nde, kono wonaa ɗemngal makko ngal o settata. Omo wiya, ko minen ngoni annduɓe Allah, yettiiɓe Allah ɓe, kala mo wonaani e ceerno amen o wonaa juulɗo. Eey. So tawi ko noon, goɗɗo wiya, a ko onon ngoni ɓe ngonaa juulɓe. Allah anndetaake, yettetaake, wiide ne neha ɗum ko bolle puuyɗe, ko yiɗde huutoraade yimɓe tan, yimɓe yo njanngu tan. Ay luural waɗi. En ndonki anndude ni hay ko woni ko mbele ene laaɓi, saka naftorɗen ko joganoo ko. En mbiyaani ceerno nehoowo woodaani, mbiɗen kono nehirtee ni won heen ko feewaani. Kaaleten noon ko ceerno pullo, en kaalaani ceerno goɗɗo. Leñol fof yo ƴeew ko mum ko haala, so yontii haaleede leydi walla aduna, yimɓe ndenndina kaala. Ɗo won ko ɓe totti, kono no tottiraani, won heen ko ŋakki rewde laawol e njuɓɓudi, nde won noon kaaldigal alaa. Kaaldigal ngal, hay gooto arata galle ceerno, wiya ceerno, gollal ngal ngollataa ngal de, min njuurnitiima ɗum, minen almuɓɓe maaɗa ɓe, min njuurnitiima ɗum, minen yimɓe wuro maa ɓe, min njuurnitiima ɗum, minen yimɓe leydi maa ndi, no mbaɗirtaa ni yuɓɓaani, sinno a waɗiriino ni ɓuri moƴƴude. On alaa. So o arii damal galle ceerno, o ɓoortata paɗe makko ko damal galle. O ara omo turi, o ara omo deeƴi, o ara omo yunngini, o ara omo nehi. Ɗoon so won ko feewaani e njuɓɓudi gollal ceerno, hay gooto waawaa ittude. Wadde noon, nafata ceerno tan ko Geno hokka mo laawol moƴƴol ngol. So o waasii ɗum, o waasat ko nafata ko, o waasna yimɓe ko nafata ko. Ganndo mbirniiɗo. Ganndo mbirniiɗo dabotooɗo. O ko dabotooɗo. Janngi ko ngal ɗo ganndal, ina waawi safaara, ina waawi ɗum, ina waawi ɗum, ina waawi ɗum. A arii e makko, a wii mo, "Tiimanam." E nder tiimanam ko laaranam ngonkam. O laari ngonka ma. O tawi ngonka ma alaa caɗeele, yo wi alaa caɗeele. Kono a yii ne waɗi alaa caɗeele. A wii mo ene waɗi caɗeele de, ko ma waɗe nanngam tawa mbiruɗaa mo noon ko yiɗde dañde e makko. Aan ngannduɗaa jiɗɗo dañde e makko o, mbiyaa mo ɗum noon ko ma ngaddanaa mi nanngam, mi waɗan ma ɗum ɗo, so gasii njoɓaa mi nanngam. Yiɗde heɓde e makko sabu a anndaa so yehii so omo arta. Kanko garɗo o ne o wii ma e o sahaa de, mbiɗo tampi min nene, liggeyam wayino daani henna, mi joginooma caɗeele nanngam, dañiino caɗeele Fuuta, dañiino caɗeele Ɓunndu, jannde to mi wayino daani, ngol ɗo mi sellaano, mbiɗo naatno e tege so mi yoɓaama, ay. Aan aɗa huli hokkude mo jawdi ma ndi woto o janfaade ma. Omo huli hokkude ma ñaagunde makko Allah nde hade ma janfaade mo, on koolondiraani. Bannda men, mi wiyaani feewaani, kono won ko ŋakki. Ceerno jannguɗo lekkol, ganndo lekkol, a woni jannguɗo e nder leydi ma, haa a heɓi ganndal, a wiyaama jooni aɗa nawee caggal leydi, aɗa janngoya. A janngoyi caggal leydi, a waawi, a ɓeydi ganndal, a woni toon ganndo mawɗo mo leyɗeele pooɗondirta. A heddiima toon sabu njoɓdi ndin toon leydi ɓuri saɓora. Eey, ɗo a yiɗani hoore ma njoɓdi keewndi ndi, kono mbele a aaƴanaani bannde ganndal ngal joginoɗaa ngal? Sabu école mo ngonɗaa toon o, lekkol o, a janngintaa toon ɓiye, a janngintaa toon ɓii bannde, nde won noon ngonɗaa koye leydi njanandi e njiimaandi njanandi. Holko waɗi artiraaka e nder leyɗeele ɗe, jannginee toon, faamee toon, naftoree toon? Mbele ko so yehii toon o jaɓɓetaake, o waɗantaake ko fotnoo waɗaneede ko, walla ko kanko añi yahde toon, yiɗde yahde bannge goɗɗo, o daña njoɓdi mawndi, o naftoroo kanko tan ko? So tawii ko dawriyanke, ngaraa mbiya, enen wuro men ngo, eɗen ŋakkaa jeynge, en ngalaa ndiyam, en ngalaa safrirde, en ngalaa ɗum, en ngalaa ɗum, en ngalaa ɗum. Yimɓe poɓɓan ma mbii ma a haali goonga. Njahaa mo mballannoɗaa o hawa laamu leydi, ngonaa toon jaggal e nder laamu. ngona toon sarɗiyanke e nder laamu, naata e nder suudu sarɗiiji, njejjita ko wonno ngoƴa wuro ma ngo, wonno ngoƴa falnde ma nde, kiilnoɗa toon jiifa maɗa ka, jamfoɗa leydi ma e leñol ma e wuro ma. Ɗo, so ni won ko feewaani. So tawi noon won ko addi e nder wuro ngo, wiyaama alaa haadi ko kaari addi min ngalaa heen, fonnoo rewde koye junngo kaari, oɗo ko ceɗɗo min ngardinta ɗum, o ko maccuɗo min ngardinta ɗum, o ko cubballo min ngardinta ɗum, o ko toorooɗo min ngardinta ɗum, ko kaari en kaande haalde, kaari en kaandi e waɗde. Ay ɗo, ko leñol ngol wonɓe ɗoon ɓe ko ɓeen mbaɗi ko potaano waɗde ko haa mbaasi ko potnoo dañde ko. Bannda men, oɗo ko faggiyanke, neɗɗo faggudu, gannduɗo no gollorte. Kono so arti e nder wuro ngo tan, enen njaggirɗen mo tan ko ɓii kaari. Wonaa ko kaari, ɓii kaari, eey. Kanko, so naatti wuro maɓɓe ngo tan, o wonti majjuɗo, o wonti human binni. Hay batte o woodaani, hay batte o alaa. Illa noon tawa waɗata kono wona yimɓe mbaɗata ni, laamoraade ittude jawɗeele ɗe ndokka yimɓe e jamma ene coorna, so mi kaali janngo so goonga so fenaani mbele mbiyon ko goonga. So jawdi ndi natti, nafoore nde wirno. Bannda men, oɗo anndi ko wertaango. Ene anndi ɗo so asaama woyndu ko nafata, ɗo so asaama ɓunndu ko nafata, ɗo so waɗaama ɗum ɗo ko nafata. Ɗum so ne waɗe, alaa heen ni ko tindinde, o yiyata ko ne asa. O ara o yuurno woyndu tan, o mani ndu ɗo woyndu de, ndu wona moƴƴooru. O ko gannduɗo ganndal maadi, nan nde ɗo huɓeere, so maaraama ndaani, wona ko daroto, koko jogori yande. O laara tan o moosa o ɓenna. O jagga e hoore makko, ay ɓe majjuɓe, ay ko ɓe mbaɗi ko. Ko ɓe majjuɓe, ɓe mbaɗi ko ɓe potaano waɗde, aan ka ganndo haal. Walla so a haali ko jaɓetaake. Ɗo ko laamndal, mbele koye makko woni, walla koye ma woni. Oɗo anndi ko ndema, ko nde remetee, ko ni remirtee. Kono noon, yimɓe nana nguuri tan no ndemirtunoo ni, e mon to waɗa jaggal ndema leydi. Ete wuro maɓɓe haa jooni, falde makko haa jooni, ko ndema jeeri ɗiɗo lebbi, ndema waalo ɗiɗo lebbi, lebbi keddiiɗi keddo e jiggoore, walla ɗanniyankooɓe mbaɗa heen jawɗeele e wona woɓɓe. Hol ɗeeɗo caɗeele? O anndi ko awo e makko ko gootum. O anndi ko ngaynaaka. Wiyee oɗo ngannduɗaa ko docteur vétérinaire. O ko joom ganndal manngal to bannge ngaynaaka. So ari e nder wuro maɓɓe ngo, o ari ko omo waɗi kawase makko, omo waɗi paɗe makko, omo haɓɓi haa tiiɗi, omo waɗi pantalon makko, omo waɗi simbisu makko jooɗɗo, omo waɗi karwata makko, omo dari, omo siica memde jaañe. Omo siica memde jaañe. Omo siica ɓattaade dokkoral. Omo siica naatde ngannduɗaa e kala ɗo jawdi naftorte. So wiyaama yo sifo jawdi o annda. So wiyaama ndi ɗo jawdi ko mbilliri paddaldi o annda, o sikkata yimɓe ngoni ko tinndude. Kono ko ganndo mawɗo to mo leydi yaakori e nder wuro maɓɓe ngo, so arti ɗoon, alaa ko jogii e wuro ngo, so wonaa o adda jawdi makko tan, kaalisi makko, o sooda hiraande, yimɓe njooɗo ñaamda e makko, hono no goɗɗo miskiino Allah human binne, jaanooɗo Farayse roondu yii haa tampi arti, walla yehi Amerik roondu yii haa tampi arti, kamɓe njiidi heen sifa. Hoto ganndal makko ngal woni? Holko saabii ngal nafaani renndo ngo e leñol makko ngol? Mbele koye makko woni, walla koye leñol ngol woni? Bannda men, to ngiren ɗum tan, koddigal ko yawaare. Ngol ɗo konngol, so ngol woodi, ngol foti micceede. A fotaani yawde koddiiɗo ma fodde ko jogii. A fotaani yawande koddiiɗo ma fodde ko jogii. Kettoɗen annduɓe men ɓe, kettoroɗen ɓe hakkillaaji, kettoroɗen ɓe goonga. Kamɓe ne yo ɓe ngaddan en ko laaɓi, yo ɓe njaɓ haaldeede e laamdeede, e so ɓe kaalii ko faamnaaki, ɓe njaɓa laamditeede, ɓe njaɓa watteede e laabi. Banndiraaɓe tedduɓe, yiɗande hoore mum wona añande banndum. So a yiɗanii hoore ma dañal, a añanii bannde dañal, a heertaniima tan aan e hoore ma, min tan yo mi dañ. Nelaaɗo, so tawi ko senngo diine njaaruɗaa, Nelaaɗo wiima, neɗɗo waawaa wonde juulɗo garduɗo njuulu muuɗum so wonaa o yiɗana banndiiko hono ko o yiɗani hoore makko ko. O haali ɗum e aarabere, o wii, onon juulɓe, "La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Wadde, so tawi ko to bannge ganndal, pinal tan, hakkilliyankaagal aduna, neɗɗo o waawaa wonde e nokku, o wuura kanko tan, ko ma wooda ko wuurdi. Kala nde dañƴa won mo dañirɗa, kala ko jaltinɗa won mo dokkuɗa, kala nde Allah hokkuma, ko Allah hokkuma, kono Allah hokkata jungo, jungo ma wooda ɗo rewni. Bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe, ma en ƴeew tafde yewtere, gadden gando bangge ceernagal, e anduɓe limtuɗen ɗo ɓe, gando hen fof, dañen hen goto, walla kam hen hunde, mbawen rendinde ɓe, mbadden yewtere heerinde, beele ngal ɗo lamdal ene wawa jaabede e yewtere meɗen witende Tabalde. E siftinde rendo ngo noon, haalirde Fondu, e haalirde Dingiral Fulɓe, mbaddi jokkodiral laabtungal fodde jewte jeegom hande, ene doga hakkunde maɓɓe no hannirta ndani. Ɗum noon eɗen mbiya tan jurjur, yo gene ɓeydu jaam. Kaalirɗe ɗe fof ene bisma e ɗen ɗon jokkodire, mbete golle ɗe njara no hannirta ndani. En jetti noon Seyku Lo mi gollodi mum, ngam yewtere ɓe jaɓɓi en hanki to haalirde, Miro, ha mbawɗen, simtude hen golle haalirde nde tuggi fodde duuɓi hande 31. En jaari kadi ceerno men, musidɗo men Mamadou Abdoulaye Deme, ngam mo duumgo wuro Alpha, gonɗo Étampes e leydi Farayse, ngam yewtere o wadde e ceerno Hammeli. O haali hen ɗanngal no laaɓiri, o haali hen ɗanniyankoɓe no laaɓiri, o haaldi goonga, o haaldi gandal, o haaldi pellital, o haaldi cuusal, o haaldi neɗɗaago. Ɗum noon tan, en jetti bandiraɓe kadi naatɓe jooni ɓe, mo noddirgel 6476, e noddirgel 7363. Eɗen njaafnoɓe noon, ɓe ngari koye ciltirɗe yewtere meɗen, en mbawata rokkude ɓe konnguli. En calmini kadi e Soumaré, en noddinomo nane, en keɓanimo. En calmini dendagal hettiyankoɓe men e kala to ɓe mbawi wonde. Ɗum noon tan en dokkodiri aadi, so gene jaaɓi jaabima e nder amde arore, ma en gartu ɗo kadi, gadden kala ko geno newni e yewtere meɗen witende Tabalde. So tawi noon yewtere nde gasi, ceerno Mamadou Ly, eɗen cohlodiri min ma e ganduɗa hoorejo haalirde Dingiral Fulɓe. Kaɓirɗe dorowe hono toon ko Mouhamadou Ly, kaɓirɗe kakindiɗe ga banggue ko Aminata Siré Basum. Yewtere meɗen, Tabalde ko musidɗo moon Ibrahima Oumar Kane, katanti leñol mo Agnam Yeroyaɓe. Bandiraɓe yo jaam walanen, so waali yo dawtu, jaɓɓoɗe Ndiaye Seydou Amadou Gonko Jingui Jeeri Tumbere.